Fatim galle ni ndera jamde bala tan la no go tan sona nena anyoji wadi film kay wo ko ay wala nde bari no rengal damal mbada boy ada sen mada tampere jam wala kay jam tan alhamdulillah nena ma nena konko yelti ko jabdo kanyum min jabluno ko jawanno don ko min keñi ay min komi ko yaadi ni komi keñi ko jawanno don an boy fortu yeso mango non wona on laabi oɗon nganndi ho mbaɗɗon oɗon nganndi taki kam bowlinde yeeso teni komi keñiri koye toɗo kam koye damal mbeɗa yaha an mbiɗa ko aji ceernano ɗon mbaɗi min ɗum gasi boy koyel ma bangue ɗo no murtoɓe Allah jarama yarnoɓe yafomi ɗum domaine on yawtama wallahi par ce que mi ɗaldi on e Allah haɗi mi yaade police komi ɗalduɗon e Allah yafa mi yaafi lewti ko goda hay minen kay rellikamo min jaafima caggal nenema ala ɗo aɗan ɗo an kanko o windano ko boom eyi kadi aɗani nenema amin gandi on ko jogui saabu yaltidi clip onon nani ñaami ko jogui noon foof eyi joni hay café jiwuji on mbatta monsieur le maire Daouda Dia tuttu Daouda Dia monsieur le maire eyi monsieur le maire Daouda Dia goto eyi sukar ittaɗo ha paari bekkel gotel capteur lumbu safna Daouda Dia ɗum ɗo ganduɗa so arino addanno ko keesuji carton ngaji ɗiɗi ɓe dañatno sukara ha timma motoji foof tamoroje foof waɗanno hen nden covid ala nden covid ala kadi nden oɗon mbaɗatno jiwuji oɗon mbaɗa tufamede joni natti so yumari tottuma wimo daw tottuma ko jaɗaɗo e période covid ha wonani de Daouda waɗatno ɗum nden Daouda de wattano ni e wonani yarano son dañino bekke kay ono covid on galle keddiɗo covid kay daw tan tottuma wallahi galle Samba Diop moy Samba Diop mo célibataire on galle makko ɗam Boy Diallo. Cerra. Mbaɗaɗo seni. Ina jam. Jam tan alhamdulillah. Moɗon kay. Tes. Ina jam wari yo. Pama en garti de. Hino e jam. Ça va. Ça va alhamdulillah. Alhamdulillah. Hari kala. Ouais. Ko hono ko mbinoma mbiyanɗen ko. Eyi mbinoma kadi so Allah jaɓi so sukaro arti kadi min garta. Eyi. E sukaro noon yettima. Eyi min jiri kadi mbaɗen no mbannoɗen. Mbaddunɗen jungo e faam. Mbatten kadi jungo e faam. Amadou yo ɓeydu jungo makko noon ngol ɗo lawol boy lawol an noon ɓeydu jungo Allah no acce waɗen no wonnude warrude noon tan eyi waɗen tan wat 3000 noon pourtant 2500 o moƴƴi kay ala he salam aleykum he oɗo ko sukar caggal leydi o bekkere wotere tan no e safnude capitaine eyi o no jogui doole oɗo yowon ko panɗa en bamma en annene ɓinguelam annene wonko ko min dañi mais yaafe 2500 tan moƴƴay ya so sukar 2500 o kadi coɗa ɗum 2500 acce 2500 sa wallidireɗe 2500 min nangi kalis o min jaɓi jaɓatnanani wacce ɗum ala an hoko on to nanduɗa o a wanno butel aɗa bo omo nehi noon min cukalel nehima tan kala ko jogui fof mi hanat mi yiɗante anani eyi mamin nil joom saret somin keeɓi sukar o min jahanan ok somin keeɓimo so Allah jaɓi boy gaddunoɗo boy saret oya tan gaddunoɗo e sukar ok ok ma addu ha ɗo inchallah après degla amin calcula mi amin dewan kalis o san alani probléme koye gotum inchallah boy Diallo boy Diallo mi jeeyi tes boy Diallo reges wallahi boy Diallo diri o boy jaɓi kondanan ko Allah Amadou a waɗi calcul jombita ko no foti men tuttu sen nawnimo sukar o calculé foti tottude en fof 375 675 capanɗe jeegom ujunere capanɗe jeeɗiɗi e joyyi ene fawi weccet joni min mi jiimi ko gueɗelam sen petti mi yahan sooda beyi beyde min beydi jaawi hewde fuu eyi eyi sooda beyi kam dammiron seeɗa taw hen yitata min kam hikka mam sodan binta jasnere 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 kam hikka kam mbaɗa fiɓi ɗum anni inchallah mi sonnamo jasnere noddi Fouta hen kam wi kala jiiɗo toon mbewa jeeyetema yo jaggana yo kam jaggan fuɗɗima jaggude ɓe Assalamu alaikum. hayyo bisimilla ma bisimilla buteli abine mbaɗay ko ɓe jam tan ni Mashallah. mbaɗa golle min gara walla aɗa wano min noddun min gar mbara campagne Tan kay. mbara campagne Alhamdulillah. mbaɗa koor Wadone koor. jam tan alhamdulillah Alhamdulillah. barikal Jam tan kay. mbaɗa tampere Marum ni. jam tan ni Wadone ngule. mawɗum alhamdulillah bisimilla ma Mashallah. bisimilla ma Jam tan. golle mon diyama de Sénégal fof weltanima wallahi tawi tan ko gonga on billahi balli yimɓe ɓe on daranima leydi ndi
monsieur le maire adjoint wa wuro ngo fof doni mon wallahi est ce que ane Daoud sanan isa yiɗi bojji a faami nda ko mbaɗɗon ko weeɓani ƴeewi tan suukar poɗɗo ni tottono yimɓe ɓurɗo famɗude ko heeɓi gorosuji ɗiɗi wallahi ɓe gorosuji tati gorosuji ɗiɗi gorosuji ɗiɗi ɓe gorosuji tati hay Fouta en neldi hay Fouta on ɓe min neldi sukar o yeehi ha Fouta Fouta hoore fof ne ko ɓuuri hen wadino jaaɓe min totta neɗɗo suukar min tottamo kalis wallahi on mbaɗi hen eyyi kay joni leegal wakkinato heddi woni revenir poɗɗo arde o ke woni 1 tonne 500 yo on ɗon leegal wakkina caggal o on min jiɗi ɗum tottuta min jipporo lewna eyyo wona no ponnoɗon waɗirde fof on mbaɗiri min wona min mbiɗa filma debbo goyannoɗo te tottuɗen 6 goroso wobmi haala won debbo keɓde 6 goros ka eyyi woyi tan te ha hande min mi ala taw suukar ana heɓa mi feccu ha nattum dañde ko tottude galla ala kaara sire nani dimo nani o hono makko ala joni jaafoɗon kam tan mi woɗo Mamadou o ara eyi dato he an jippinta noon min guddita damal ngal hana won joom saret o wiɓe hannde noon a roroto saku goroso ko feccede fof min jippin e annen darto seeɗa kay eyyi ala probléme mbaɗa wawi ronade darto seeɗa mbaɗa wawi ronade dato min noon somi dañɗo kaala hay somi haɓa keecam ki ha ti kaɓɓa keeci ma gui mate camion o no waɗi eyyi maar de eyyo Allah uddata yo Allah yommon wallahi yo Allah yommon rokka min seeɗa ko yewtere ɗum ɗo ala Amadou o minnude joni mum oɗon keɓtinimo o koddi jam ɗo oɗon gandimo eyyi ko ɗo woni Mamadou a heeɓi sukara mairie o walla heɓani min de ino paquet on ngal dañi subhanallah paquet goto keɓɗa ino ko ɗum ɗo ko ni foti ko ɗum ɗon suusu Allah ko ni de ɓe mi landi ɓen fof ko ni komo be ko ɗum ɗo dañi goto fof e 1 tonne 500 o goto fof heeɓi hen ko paquet goto wallahi miɗo hoori wallahi a jarama ya yaroy mbaɗa hoori ya yaroy hoorani kay ya yaroy hoorani ceerno mum Amadou Amadou min wiyata Amadou o kalde ceerno toon won hoolare nde ganduɗa so Allah ƴetti ɗum fawi ɗum e ma fotani ɗum bonnude an hakkude ma e monsieur le maire Daouda Dia duuɓi 15 hikka hitande foof 1 tonne 500 2 tonnes hitande foof 1 tonne 500 2 tonnes fawe juuɗe ma pour pecca ɗum leegal ngal hikka Allah waɗi monsieur le maire ɓeydi hen waɗi ɗum ha 3 tonnes on keeɓi 1 tonne 500 on pecciri ɗum ni min foof mi tini ha hade Mamadou oɗo haalde leegal ngal goto fof heeɓi ko paquet sukara sehilam goto commerçant gonɗo marché wi kam onon ko jeeyɗon e marché e sukara ko ala ko yeeyi ɗum hikka kono mawɗo fof sukara mo jeeyɗon o min mboɗo heɓtini sukara amen holko jari ɗum te Daouda Dia hoolare nde waɗe ma aɗa waɗi notable e leegal ngal e lewru korka miskineɓe ɓe mbasta tottude sukara o sa ƴetti ko nafatma joni ni mbatton wiye mairie liggaki taw au contraire mairie ni liggi ɗe gacce o est ce que ne heeƴe moon min de heeƴani am anda kanko ɗon min mi haaldani e ma ko kaldan hakkude ma e monsieur le maire joni Daouda Dia holno wayata ɗum so tinir aɗa andi kasoma ne heeƴi hen holɗum kasoma ne heeƴi hen par ce que ɗum ko kalis mairie e sukar eyyi ɗum kam siidi gandon ɗum on wawi sokede hen kay eyyi hay hande Amadou kala cokam cokeɗa hunde noon gandon ɗum Daouda kam ma tin te so tini oɗon gandimo kanko e gonga tan o woni hakkude moon kam boni te so yiiɗi noon kala to ndewnoɗa ha jeeyɗa sukara o defta toon gartiroya sukara o miskineɓe Allah wonɓe e leegal he totte par ce que noon mairie liggorto ɗum woni goo sappam noon kono noton addude yaafa min tan wala min yaafotode ko monsieur le maire yaafoto wimo yo yaaf ñallene wimo yo yaaf ok ñalle jam rewe makko rewe makko rewe makko rewe makko momo rewe makko bibi ko woni ɗum bibi ko woni ɗum Thank you.